Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko tooli jama on, bisimilla maɓɓe, en jarniɓe, e accutugol golleji maɓɓe, e mapundeji maɓɓe, e ɓeyngureji maɓɓe, ɓe ara ɓe tawde en e maɓɓe ɗo, e nde jonde ɗo. Eɗen janni kadi ɓe musidɓe meɗen wonɓe ka liiñi gaɗa to, ka laawol kisal e luttuɓe ɓen fof. En weltanike ɓe, en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗan en ɗum ɗo ka mandaka men moƴƴe ñande darngal. Ko honno min mi yewtata ɗo? Ko innete kon côté scientifique, côté technique, ɓeɗo yewtani en, en anndi no piiji ɗin fuɗɗori, ko honno ɗi woni yaarude. Min ko honno mi yewtata ɗo? Enen ko en homɓe. Enen ko en homɓe. Enen ko en julɓe, jaɓanɓe Allah subhanahu wa ta'ala, jaɓane Nulaaɗon sallallahu alaihi wa sallam. Haray kala ko Allah on newnan en huutorgol ka aduna ɗo, en huutoray. Kono kadi huutoren no haana huutoreede non. Piiji dagiiɗi ɗin fof, si a faɗii ɗi ko ella, si a feƴƴintinii ɗi ko ella. Piiji dagiiɗi ɗin. Hay ñaamogol ngol, si a ñaamaali ko ella, si a ñaamii a feƴƴintinii ko ella. Mi faala wi'ude, mi toro, mi fewta jama on, mi fewta julɓe ɓen, wondema enen ɗo ko en julɓe, wonaa tun ko en julɓe. Ko en julɓe immiiɓe darii fii ɓantugol ka diina ɗo. Haray ko be wallitoɗen no moƴƴereeji ɗin yaajira, daroɗen haɓen no boneeji ɗin ɗuytora. Si en yewti ɗo jooni nafoore ko woni kon ka réseaux sociaux, social media, en yewti ellaaji ko woni ton kon, ko fii yo enen ɗo en waawu immaade daro haa ɗi moƴƴereeji wonɗi nder ton no ɗin ɗon laatora, e to haa dirna ɗi ellaaji wonɗi nder ton sabu hiɗi lorrude. Kala ko wi'etenoo, honno wi'ete lan nafaaji ko woni e nder mum kon, miɗo waɗi ɗo toɓɓe buy, kono mi ñoggay ɗe. Go'o go'o, o réseau social ɗo mo ɓe yewti fii mum on fof, emo waawi wonde laawol me'en enen, aala men me'en, fii no waɗiren da'wa fii ka diina meɗen ɗo. No waawa wonde aala me'en, no yanñiren janngugol diina Lislaam on, jannga Alqur'aana Allah on, jannga sunna Nulaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, jannga fiqha, jannga piiji ɗin fow, o ɗum ɗo no waawi en wallude fii mum. No waawi en wallitaade fii no yanñiren faamuuji julɓe ɓen. Limaama taskaama e nder julɓe wonɓe huutorde réseaux sociaux on, ko yahata telemma 19% hiɓe duumi e huutorgol o réseaux sociaux fii janngugol diina kan. Ɗum ɗon ko pourcentage moolanaaɗo. Tawi kala yimɓe 100, yimɓe 19, ñande o ñande huutoray réseaux sociaux fii faamugol diina kan. En anndi réseaux sociaux woni ustaasijo kelɗuɗo, manɗo taalibaaɓe. No woodi woɓɓe ko yahata telemma 29%, ɓen ɗon wonde wonde ɓe huutoray réseaux sociaux on fii faamugol goɗɗum ka diina. Maanaa, ɓee ɗoo jooni, si ɓe ittaama huutorgol wonde wonde on, hara ɓe huutoray toujours, pourcentage on ɗo hewtoyay 50% ma fawa. Maanaa, hiɗen mari ɗo jooni ustaasijo moolanaaɗo, wawɗo mooɓinirde million 100 nde wootere, hara hiɓe janngude diina maɓɓe kan, ɓe faama diina maɓɓe kan. Si ko ɓanndu, goɗɗo marɗo ɓanndu, o waata waɗde ɗum ɗo haa yawmal qiyamati. Hein? Si ko kadi ko karamokooɓe inna million 100, a ɗaɓɓay karamokooɓe 1 million fii yo ɓe jannane taalibaaɓe 100 millions. Hara mo ɓe ƴetta 100. En waata heɓude karamokooɓe 1 million, yo ɓen ɓe ɗo fof ko ɓe on wuura si ɓe jannana en. Haray ɗo réseaux sociaux on no waawi wallitaade en Kono ko yen jaɓu o wallito en. Ko en jaɓu o wallito en. Kadi, ye en anndu, Lislaam on ka woni ɗo, gila hanki, fewndo Nulaaɗo, Lislaam on no haɓeede. Zamanuuji ɗin fof, Islaam on no haɓeede. Aalaaji haɓirɗi ɗin ko ɗin ɗon serti. Hannde o réseaux sociaux ɗo kadi no ƴetteede waɗee aala haɓugol Islaam on. Enen julɓe ɓen kadi ko en ƴettu réseaux sociaux on waɗen aala fii dandugol, maanaa dartanagol Lislaam on, ayɓe Lislaam ɓen. Mi jonna on misal. No woodi woɓɓe aybinooɓe kala ko wi'etee Islaam, boni moƴƴi. Ɓe aybina ba'e, ɓe aybina ko sonnaaɓe ɓen buumota yeeso ngon kon, ɓe aybina ko yimɓe ɓen duumoto e juulugol, kala ko woni Lislaam, kala ko woni maande Lislaam, ɓe aybina. Jooni non, si tawii ɗum ɗon fof no aybineede, yo heɓo kadi woɓɓe ka réseaux sociaux ɗon tigi, aray ɓe bonnita ɗum ɗon fof, watta feere, dirna fiw, dirna inna ɗum ɗo ko fenaande. No woodi woɓɓe fewndo ɗo, innooɓe Lislaam on no tooñi woɓɓe, surtout rewɓe ɓen. Islaam on no tooñi rewɓe ɓen, no hollude baawal e hoore maɓɓe. Faljereeji ko julɓe goo woni waɗde kon, ƴettee rondee Islaam on. Si min mi falji, wonaa Islaam on falji, ko min Cheikh Umaru falji. Kono ayɓe Lislaam ɓe wi'ata ko min Cheikh Umaru falji, ko ɓe innata ko Islaam on woni moƴƴa. Jooni non, enen kadi en huutora o réseaux sociaux ɗo fii ittugol ɗin ayibaaji ɗi ɓe woni waɗde e hoore Lislaam on ɗo. No woodi woɓɓe julɓe, hara Alla ooñiino ɓe e nder diina kan. Ɓe sinciino feddeeji majjuɗi. Hiɓe huutorde o réseaux sociaux ɗo kadi fii noddugol jamaa on yo tawtu ɓe e ɗum. Yo ɓe tawtu ɓe e ɗum. Ko ɗum waɗi jammitagol ngol moƴƴaa. Ɓe yitingo menen julɓe kaariiɓe. Haray goɗɗum naati. Jooni menen ko men julɓe Ahmadiyya e misal. Fii honno wonan ɗon Ahmadiyya? Haɗi tun wonon julɓe tun, daroɗen ɗon. Hadda daroɗen ka wonɗon julɓe ɗon. Haray innaali Ahmadiyya on kadi. Anndi ko Ahmadiyya on naati ɗon, anndi ko haqqille goo ari ɗon. Ko golleeji goo ari ɗon, ko finndeeji goo ari ɗon. Ko maanaa ɗum ɗon yaadaa e ko Islaam on arnoo wonnoo e mun kon law. Jooni non, ko bee kadi huutoren ɗii ɗoo fii anndingol ɓee ɗoo dey ko majjinooɓe yimɓe nii. Ko majjinooɓe yimɓe. Hay si ɓe juulii, ɓe hoorii, ɓe darnii juulirdaaji, ɓe waɗii kala ko ɓe woni waɗde, ɓayru tun hiɓe noddude e huunde nde annduɗaa hari alaa ka Lislaamu law, ɓee ɗoo ko majjinooɓe, ko huutoren non ɗoo kadi fii anndugol ɓee ɗoo yilta boneeji maɓɓe ɗin. Ko honɗum waɗi si ɗen yewtude ɗum? Sukaaɓe meɗen ɓe janngaa diina kan, ɓe muuti, ɓe senndindiri, ko honɗum woni ko laaɓi e nder diina kan, ko honɗum woni ko jilɓi. Kamɓe si goɗɗo wi'i, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah," yoni ko julɗo. En fof ko en julɓe, ko Allah anndi moƴƴo. Si ka nanɗaa ɗum woolaama o, faljere o heɓike. Faljere heɓike. Wonaa Allah no anndi moƴƴo, kono mo jonni laawol ko aduna ɗo kadi no moƴƴo anndire. Mo jonni ɗo kadi laawol no bonɗo anndire. Jooni wonaa en hawku ɗin ɗon, innen jooni fof no fota. Si feƴƴi ɗon, o réseaux sociaux no waawee huutoreede fii moƴƴingol ngurndan ɗan. Jooni etoɗen huutoren o réseaux sociaux ɗo fii moƴƴingol ngurndan ɗan ka ɓeynguure, moƴƴingol ngurndan ngan ka hoɗo, moƴƴingol ngurndan ɗan ka ɗaɓɓere, moƴƴingol ngurndan ɗan ka laamu, moƴƴingol ngurndan ɗan ka huuwondire. Réseaux sociaux o no waawa huutoreede fii ɗii piiji ɗo fof. Yani waɗugol islah. Waɗugol islah, moƴƴina piiji ɗin. In uridu illa al islaha mastata. Haray réseaux sociaux ji no waawa huutoreede fii ɗum ɗon. Kadi, no ɓe yewtiri ɗo naane ni, gannde ɗen no ɓurda, pehe ɗen no ɓurda, o réseaux sociaux ɗo no waawi waɗde ye en diisondir. Mo bee holla oya ko honɗum waawi, elta mo, ekkita mo. Min goɗɗo no waawi lan eltude ɗo, hara miɗo jooɗii ka téléphone an ɗo, goɗɗo elta lan, o ekkita lan goɗɗum, hara ko wonɗo telemma en to. O holla lan ko honno o rewri haa o feƴƴi e problème kaariijo, o laaɓinana lan pos, min kadi mi ara mi rewa ɗon mi feƴƴa. Bi maanaa ko wiyetee kon expérience, no waawa heɓaade e nder ɗo, holleɗaa heɓa laawol no ɓe yewtiri noon naanen, fii on o LinkedIn. LinkedIn on ko honno woni nder ton? Ko yimɓe professionnel ɓe, yanngiiɓe haa waawi huntude haaju. O ara o inna min ko ngol ɗo laawol mi rewi haa mi waawi huntude o haaju ɗo. Si ɓe yewti on kala marɓe jawdi ɓen fendo, wono goɗɗo no, hono wiyata, jogiiɗo société Alibaba. Han? Hari ko ni nani? Kono o esike ɗon jooni haa o heɓi laawol. Jooni noon mo hollude yimɓe ɓen ngol laawol ngo rewi ɗon. Woɓɓe kadi suusa rewoyde ɗon. Hein? Si ɓe hewti, ɓe tawi ko modifié, te ɓe modifié, ɓe feƴƴa. Kadi, no waawi findinde neɗɗo. Réseaux sociaux on no waawi findinde neɗɗo. Maanaa ɗuytugol komoyaagal e ɗayre e nder neɗɗo. On anndi aaden ɗayɗo no wayi wa boobo defanteeɗo ɓuttine, longine. Wonaa ɗo longineede ko woni ñaamude kon, oo ɗo anndaa no o ñaametee ɗo heɓori, o anndaa no oo ɗo moƴƴiniraa. Mo anndi noon himo ñaamude, o haara. Jooni noon, si tawii neɗɗo no wuuriri noon e nder leydi, ko woni feƴƴude e hoore leydi ndin fof, o anndaa ko honɗum woni sabuuji ɗin, o anndaa ko honno ɗum ɗo feƴƴiri, o anndaa ko ɗum ɗo battane mum on ko honɗum wonoyta, hara woni aaden ɗayɗo e nder jamaa. Jooni noon, ɗii réseaux sociaux ji ɗo, ɗi jaɓataa piiji ɗi mumee, suuɗee, goɗɗo waɗa goɗɗum, o ɗayna jamaa on fof nde wootere. Yimɓe ɓen annday kisan, annduɓe ɓen humpitoy, luttuɓe ɓe anndaali ɓen fof. Jooni réseaux sociaux on no waawi humputude jamaa on ko honɗum fewndii, ko honɗum jokkaa, ko honɓe woni waɗde honɗum. Réseaux sociaux no waawi nafude ngon senngo ɗo moƴƴa, findina jamaa on. Holla ɓe, awa he, ko ko woni waɗde ɗo ɗo, ko ko haani, ko ko woni waɗde ɗo haana, neɗɗo no haani rentaade. Si yaarii nii, ɗum ɗo moƴƴa. Si yaarii nii, ɗum ɗo moƴƴa. Eɗen anndi fewndo ɗo tigi, e walla hay ko men e radioji meɗen ɗin ɗo, piihoy buy hannde kadi mo ɓe wowlay. Ko ɗum ɗo woni nafa ko innetee réseaux sociaux. Bi maanaa hannde kadi wonaa jon radio on tun mari konngol ka radio, maa jon télévision on tun mari konngol ka télé. Jooni noon hari ɓay ɗum ɗon no jogaa, ko ɗum waɗi ɗum ɗo moƴƴinaa ɗo jooni, jogo ɗon télé maa on. Jogo mo ɗon inna hay fus feƴƴataa ɗon sinaa ko faalɗaa kon. Huunde nden ka waɗata ɗon, yimɓe ɓen fof ƴetti téléphone ji ɗin, ɓe naɓi fof Facebook, ɓe naɓi fof e réseaux sociaux ji ɗin, an inna ɗum no rewata ka télévision ma. Hein? On faami? Donc, ay, maanaa ɗii ɗoo no wallitaade jamaa on, no ɓe humpitora, e no ɓe faamira, e no ɓe immona, ɓe daroo si goɗɗum yani, tawi ko ko ɓe haani immanaade. Kadi, ɗum ɗoo no walliti moƴƴa kadi fii jannguɓe gayni no faalaa ɗaɓɓude golle ka wuura. No waawi yaltinde, honno wiyetee lan, kaydiiji mun ɗin fof, holla honno wiyetee lan, ƴaɓɓere makko maa kelɗere makko nder piiji ɗin fof, ɗum ɗo miɗo waawi waɗde, ɗum ɗo miɗo waawi waɗde, ɗum ɗo miɗo waawi waɗde. Faalaaɗo ɗo golloowo sifa am min wo, awa ko adresse am on ko nokkel kaari. O waɗa kaydiije makko ɗen fof, ɓe naɓa nokkeeli buy fewndo ɗo yimɓe ɓen ko non woni ɗaɓɓirde golle. Wonɓe ɗaɓɓude gollooɓe ɓen kadi no waawi waɗde sifa ɗum ɗo tigi, ɓe inna fewndo menen faala golloowo jannguɗo huunde kaari, wowɗo waɗde huunde kaari, wowɗo waɗde huunde kaari, yo taw hara ɗen golle ɗon o eltike e majje duuɓi haa saaba kaari. Nafay ɗaɓɓoowo golle, nafay ɗaɓɓoowo gollooɓe. Ɗum ɗo kadi réseaux sociaux no waawi wonde. Si tawno hara jooni ko bee tun, ono o email, hein? Hara no metti fii seeɗa. Ma taw bee tun wonti ko waɗa ka télé. Wonaa mo ɓe ndaarata télé ñande o ñande. Ma ka radio, ka journal. Wonaa mo kala heɓata feere ndaarugol sa e journal ngal. Hara no piiji buy feƴƴayno hara gooto anndaali. Kono ɗo jooni fof no waawi humpitaade. Kadi, no waawi wallitaade fii sincugol aadaaji kelɗuɗi, aadaaji moƴƴi, aadaaji nafayɗi. A yi'ay ɗo jooni wano leyɗe goo ka ndiyan ɗan arata naata e nder saare, wano Indonésie ni, Bangladesh, ko nande sifa ɗin, réseaux sociaux ji ɗin fof yimɓe ɓen humpondira ɓe ina ewa mahin faaboɗen kaari en. Fof humpito, fof immo e nder ɗon réseaux sociaux on ɗon, ɓe moƴƴina groupe ji, ɓe senda golleeji ɗin, ɓe annda, mo ɓe annda ko honɗum waawi waɗde, ɓe yaha ɓe faabo jama on. Ɗum no waɗde. Woodi nokkeeliji goo, wano ko accident ji woni waɗde, nokkeeliji goo ko hareeji woni waɗde, ɓee ɗoo ɓe immo réseaux sociaux ji ɗin ɓe humpondira, ɓe ɗuman non. E nder ɗum ɗon, hiɓe eltude woɓɓe, suusina woɓɓe wakkilagol yanganoo goɗɗo. Anndi yimɓe men ɗon, mo bee no yiɗi ɗaɓɓangol hoore mum ka wuura, ɗaɓɓangol ko hoore mum ka wuura. Kono réseaux sociaux ji no wallitaade jooni fii ko wi'eten kon jokkere enɗan no waawa wonirde hakkunde bani Aadama en. Goɗɗum waɗay ɗo e leydi, tawa woɓɓe no e leydi jananiri toonintooɓe, immooɓe darooɓe fii faaboyagol ɓe. Sabu ɗum ɗo humpitiiɓe, ɓe tawi wondema oo ɗoo ko neɗɗo sifa maɓɓe, himo haana walleede, ɓe immo ɓe daroo ɓe walla mo. Ɗum ɗo no woodi. Ɓay noon ɗum ɗo no woodi, ko en anndu wondema aduna on ɗo jooni no yuɓɓondiri. Telemma ka moƴƴereeji. Ɗi ɓeydita ɗon, ɗi réseaux sociaux ji, wonaa wondema ɗi humpitay tun ko woni ko fewndi, kanji tigi ɗi waɗay haa jamaa on waɗa goɗɗum, ɗi waɗinay jamaa on goɗɗum. Ɗi waɗinay jamaa on goɗɗum. 2008, ɓayru Obama fuɗɗi waɗde campagne, "Change we need, yes we can." Ko changement, e en le waaway waɗde changement on. Campagne yehi haa, yehi, yehi haa réseaux sociaux ji ɗi wi'i jooni, accee ndaaren si tawi o jamaa faami ko o woni yewtude ko, maa ɓe jaɓi. Réseaux sociaux ji ɗi immi waɗi sondage, ɓe inni, ee, 61% fof no convaincu ko woni yewtude ko. Ado woote ɗen hewtude. Donc, ko ɓee ɗo fof wowli wondema awa jamaa o fof jaɓi kon, hay si ɗum wonaa noon, kono jooni heɓi hannde kadi jamaa o fof inna, "A, si mi wootanoyaali mo, honno e dalan, mo mi wootanoyta o gañotaako, accu jooni mi wootana mo kanko." Ɓayde 61% fof ko kanko faala, jooni min kadi accu mi yaha mi wootana mo kanko. Ko ɗum ɗon walli mo haa, yani, pourcentage wootooɓe ɓen ɓeydanii mo, ɓe wootani mo, o gañi. Ɗum ko mesel goo ka politique. Bi maana wonɓe ɗaɓɓude laamu ɓen no waawi huutorde réseaux sociaux fii yo ɓe heɓu yimɓe ko tawta ɓe. Wonɓe ɓen ka laamu no waawi huutorde réseaux sociaux fii yo jamaa on wonan ɓe. Jooni non ko aala e honɗum e dalilji ko ɓe huutorta kon, ko ɗon jamaa on anndita ko soobee wona maa wonaa soobee wona. 2011, ko ko ɓe innata printemps arabe. Ɓayre Tunisie immike waɗigol manifestation ji contre Zeynal Abidine Ben Ali. Doggugol makko ɓe Misira ɓen immi. Parce que ko honɗum événement toso kunni waɗi goɗɗo nene Khalid Saïd, hein? Waɗi goɗɗum jama on, laamu ngu nangi mo. Awa sukaaɓe goreeɓe makko huutori, honno ɓe delan o réseau ɗo, ɓe inni amen fof ko men Khalid Saïd. Si goɗɗo lansanii ɗo, o hewta e guluuji 100 yimɓe. Aduna on fof immi. Ɓayde aduna on fof immike, ɓeya taƴi réseau internet on, gouvernement on. Facebook, on wiide ɗo, o huutora Facebook, hay si gouvernement on taƴi réseau on, ono réseau on ka Orange ɗo, ma réseau on ka Areeba, si ɓe taƴii mo ɗo jooni, Facebook no waawma jonnude réseau. Sa udditi Facebook, haɗa gollira no faaliraɗa. Ko kamɓe jogii piiji ɗin. Donc, ɓe udditi ɗum ɗon, hannde kadi jamaa fof immi, lanɗo on tawi tigi tigi on o waata, e honno wiyete lan dartaade ɗum ɗo, kan kadi o liɓi laamu Husni Mubarak, 2011. Donc, ko wano noon, bi maana ɗum ɗo no waawi nafude ka diina, no waawi nafude ka ganndal, no waawi nafude ka ɗaɓɓere, no waawi nafude ka jokkere enɗan, no waawi nafude ka politique. Réseaux sociaux no waawi nafude ɗi piiji ɗo fof. Jooni noon ko huutorooɓe ɓen woni tigi tigi on aala on. Ko huutorooɓe woni aala on. Hino ɗo kii laɓi ɗo, hike waali. A lesiray, a taƴitay. Kono noon kadi waawi barminde goɗɗo. Laɓi kin kanki, ki lesay, ki barminay. Jooni noon ko jogiiɗo laɓi kin on hannde kadi woni tigi tigi ko wonɗen faalaɗen kon enen. Jooni ɗo mi yewtude fii on, mi holla ellaaji seeɗa ko woni ton kon, seeɗaaji ko tawi no fewndii ka meɗen. Honno e ellaaji telemma ka diina? Telemma ka diina, réseaux sociaux ji ɗi no huutoreede nokkeeli go'o haa ka me'en ɗo, wondema saakitugol majjere, saakitugol ellaaji, saakitugol ayibaaji, ko yowondiri kon e diina Lislaam on. Ayibaaji ɗin e saa'i goo ko diina kan tigi wona aybineede, e saa'i goo ko karamokoo ɓen ka diina wona aybineede. Goɗɗo yaltina foto imaamuujo, winna ley ɗon haala kaanuka, yimɓe ɓen fof waɗa commentaire, hannde kadi on karamokoojo ɗon woni karamokoojo ŋiñaaɗo. Maanaa jaɓanaynooɓe mo ɓen fof ɗuytoto. Hannde kadi ɓe sikkitoo mo. Ɗum no huutoreede, no waɗeede nokkeeli buy. No woodi yimɓe buy, sukaaɓe, ganndal ɗuuɗaa, needi alaa, hara ko hiɓe jooɗii ndaarugol ellaaji karamokooɓe no waɗi, ɓe saakita ɗin ellaaji ka réseaux sociaux ji ɗo, fii aybingol ɓen karamokooɓe, fii ɗuytangol ɓe martaba e teddungal. Kadi saakutugol penaale, fenaande waɗee e goɗɗo ara, hara ko ɗiɗo tato anndunoo fii mayre, o ada ka réseaux sociaux, o lansa nden fenaande ɗon, yimɓe million ji, million ji jaɓa nden fenaande ɗon, huutora nde. Telemma ka ɓeynguure, e kamɓe, ko fewndi woo ka fewndi ka maɓɓe, ɓe limay, ɓe ndaaray, ɓe kalkilay, ɓe taskoto. Ono Grande-Bretagne, Angleterre, 2011, ɓe wattanno yiila, ɓe taski, ɓe ndaari, ɓe limi, ɓe tawi cerle ko wona waɗeede kon, ko rewɓe ɓen e moodi mum seedata kon e dewgal, ko worɓe ɓen seedata kon rewɓe mum, maa ko ɓe seedata kon 2011. Ɓe tawno kala dewle 100 bonɗe, ɓe lanci, ɓe waynondiri, haray ko yaata 33, sabu mum on ko Facebook. O musiɗɗo men wiyeteeɗo Facebook. Ko aaden naatoowo ka galle, sowonsina sonnaajo on contre moodi makko, maa sowonsina gorko on contre moodi makko. Ɓe haɓa. Kono ton sikku ko bonki o woni waɗde. Ko gorko on e debbo on bonni. Bi ma'ana, gorko on no acciti yewtudugol e ɓeyngu mum, no yewtudude e rewɓe jananɓe ka Facebook. Maa debbo on no acci yewtudugol e moodi mum, no yewtude e worɓe jananɓe ka Facebook. Masinji ɗin no waawi anndude ko homɓe e homɓe woni yewtudude. Sa udditoyi telefonji ɗin, aɗa waawi yi'ude. Sa heɓi serveurji goo, a waaway anndude. Tawa humpite, tawa debbo on tigi tigi weltoraa ɗum ɗo, maa gorko weltoraa ɗum ɗo, ɓe lanndoo cergal, ɓe seeda. Ɗum holli wondema o WhatsApp, Instagram e Facebook ko wona huutoreede kon tigi tigi no wonde sabu fii yo dewle taƴu few. No ka meɗen kadi ɗon, no ka meɗen gaa kadi. No ka meɗen gaa kadi, réseaux sociaux on no wonde sabu haa worɓe goo accita sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Rewɓe goo kadi torto hoore mum, waynondira e gorko on. Goɗɗum goo no nder ton, ɗum ɗon no gasa hewta martaba ko wiyetee kon cergal. Kono ko tawgol ɓeynguure nden hiɓe wondi, kono ɓe woɗɗondiri. Hiɓe wondi, kono hiɓe woɗɗondiri. Ɓe fof hiɓe ka salon, mo bee no ƴetti téléphone mum kun, no jokki ɓen ɓe o woni huwondirde ka téléphone ɗon. Maanaa, huwondiral makko ngal hakkunde makko e ɓe wondi ɓen ka nder saamburu ɗon on no fanɗi si eɓɓindiraama e ko woni huwondirde kon e wonɓe ɓen ka yaasi, tuma o arti ka galle makko, tuma o woni ka nder suudu. En wowlataa tuma mo bee yehi ka yahata ton. Eɗen won yewtude ɗo tuma ɓe fof ɓe woni ka galle. Tuma ɓe fof ɓe woni ka galle, ko ɓe huwondirta e ɓe alaa ɗon ɓen kon ka réseaux sociaux, haray tan on no juuti ɓuri ko ɓe woni huwondirde kon kamɓe e ɓe ɓe wondi ɓen. Fii honɗum? Facebook on ɗo, réseaux sociaux on ɗo, fijundaaru e ko weltinta wonki no e mum. Jooni non wonki no yiɗi ko ka wonki kin weltoto ɗon. Jooni non wonɓe ɓen ka nder suudu ko soobee on ɓuri ɗuuɗude. Soobee on hakkunde maɓɓe no ɗuuɗi, ha? Sama kala on no ɗuuɗi ka réseau. Jooni non wonki kin hare no welaki yahugol ka sama kala on woni ɗon, e di wongol ka soobee on woni ɗon. Ko ɗum waɗi woɓɓe inni jooni ko honno wentalan hari ko fii réseaux sociaux, ko yo yiitide. Kono neeɓata hara saa'iiji goo woni réseau fii yo woɗɗondire. Hii, hari ko réseau fii yo ɓadondire, yiide, huwondire. Kono neeɓata saa'iiji goo a taway, honno wentalan waɗi yo yimɓe ɓen woɗɗondire. Mi wattanii yila nokku goo e nder aéroport ji, no habba haa avion on ara, maa haa leere ƴawgol ngol hewta. Hay yaadunooɓe ɓe, maa fokkudunooɓe ɓen no yaadude, a taway mo bee maɓɓe no jooɗii e jullon ndaa, no uggini e hoore téléphone mum kon. Haa tuma nodda o, mo bee ferma téléphone mum kon ƴawa. A yi'ataa hay gooto no yewtida e goɗɗo. Jamaa on fow, mo bee no mari ɗo goɗɗo, wonaa ɗo huwondireede. Donc ella goo. Ellaaji goo no woodi, ko telen ma ka kaalisi, ka jawdi. Wonaa ella, kono ɗii téléphoneji ɗo fof, wonɗi takko an ɗo ɗin fof, ɗi mi sutii ɗo ɗin fof, ko smartphone ɓe innata ɗi. Maanaa téléphoneji marɗi haqqille tun woni yeeso an ɗo. Téléphoneji marɗi haqqille, ɓe maanaa ko nuloɗaa ɗi woo ɗi waɗay, ka imminɗaa ɗi woo ɗi hewtoyay, ɗi faljataa hay nokku. Kala ko longinɗaa ɗi, ɗi maɗɗoto, ɗi ɓennay. Ko ɗi longinaa woo ɗi ɓennay. Jooni ɗo téléphone ɗo, ko téléphone mo 1 million, mo 2 millions, mo 6 millions, mo 1000 dollars, ko ɗin ɗon. Kono en fof hiɗen anndi no woodi piiji goo ton ka nder suudu, ko hatonjinɗen ka nder suudu, a wakkilotaako ƴettude 2 millions fii ɗum ɗon ka nder suudu. Ayne ɗum ɗon no ɗuuɗi. Si ko an gorko on, si ko debbo lanni, no ɗuuɗi. Kono ɗa wakkilii ka téléphone ɗo, sooda téléphone mo 2 millions, problème alaa. Kadi, en fof wonɓe ɗo ɓen, goɗɗo no wakkilii ittirde kooƴe thé, hara ɓira alaa nder ton. Mo wakkilii yarde thé, hara o alaa ɓira, o waɗaali ɓira, ella wo alaa. Maa o ƴakka bireediwal yorngal, ella wo alaa. Kono tawataa o waaway wonde gila bimbi haa kiikiiɗe, crédit alaa ka téléphone, passe alaa ka internet. Ko piiji ɗiɗi, bee téléphone on heɓa crédit, bee internet on heɓa passe. Ɗin ɗon mbuuɗi kadi iwata woo ɗi iway. So a jooɗoyke a calculi, a taway ko téléphone on ñaami kon no ɓuri ko afo ma o woni ñaamude kon e juuɗe ma. Maa no ɓuri woni ko ɓeyngu ma ko woni ñaamude kon e juuɗe ma. Ɗo kadi ko ella goo, Ella mo en wattanta yiila, kono ko ella moolanaaɗo, haanaaɗo wattaneede yiila. Ella goo no ton, telemma ka ɓeynguure, ka fayɓe. Ɗii réseaux sociaux ji suusinay paykun. Waɗay haa kun suusa, hannde kadi o hulataa gooto, o hulataa neene, o hulataa baaba, o hulataa karamoko, o hulataa mawɗo. Ittee ko wiyetee kon kulol. Takka ɗon ittugol ko wiyetee kon hersa. Ko wowletee kon fof a yii no wowleede. Ko waɗetee kon fof a yii no waɗeede. A yii hikka, rowani kadi a yiino, a yii ɗum laaɓi guluuji guluuji. Hannde kadi ɓernde maa nden jaɓii ɗum ɗo. Ɓernde maa nden jaɓii ko wonɗaa yiide ɗo. Waɗugol fof yimɓe ɓen fof no fota, hein? Fof no fota. Gooto haanaa okkitaade e affaire oya, e jama on fof no fota. Jooni min e baaben am eɗen fota, donc baaben am duwaaka okkitaade e affaire ji an ɗin. E ɗum ɗo ɓe duwaaka okkitaade ɗum, parce que ko haaju am min tun. Jooni hannde kadi suusini paykoy koy dartagol mawɓe ɓen, salanagol mawɓe ɓen. Si on tigi dartaaki ɓe inni mi, e hono ɓe ndelan, terte lan mi waɗa, si naa ɗum mi waɗa e hunde kaari. Kono lutta kus e ko wi'i kon hara waɗaali ko ɓe faalaa kon. Ƴawre jolde ko kako wi'i kon, ko ɗum ɗon sakkitorte, wonaa ko mawɓe wi'i kon. Kadi ɓiɓɓe rewɓe ɓen jooni hersa kan ɗuytike, hersa kan ɗuytike. Jooni honno ɓen telan ƴettugol photo wo photo, hein? Waɗa ka Facebook ɗo, naɓana jama on, nodditoyama inna kaari mi naɓaniima photo, a jaabaaki lan wonde ma weltori photo an on. Hanno jaaboɗaa lan? Tawa mo seytinani mo, ko waɗaali kon honno wiyanta lan to honno no waɗini kon. Donc, sifa ɗum ɗo fof holli wondema jooni ko hersa kan iwi. Eɗen anndi noon ka sariya, wondema ko ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kala ko goɗɗo waɗi haray malaa'ika ɓen no winndude. No moƴƴani neɗɗo haa hala so o faljii faljere, nde iway, o tuuba, o itta, o monta. Kono noon, siray ɗum ɗo jooni ko photo, ɓe yewti on ɗo naane. Kala photo naatuɗo ka réseaux sociaux, anndu oɗo no mara haa yawmal qiyamati. Si o maraaka haa yawmal qiyamati, o marete ɗo haa an maaya, on photo ɗon no ɗon. On photo ɗon no ɗon. A mara ɗon, alaa heewude. Jooni noon ko ɓuri moƴƴande neɗɗo, so o faljii battane bone mo waɗi on, ɗum ɗon iwa. Bone on iwa, battane makko on iwa. Kono si bone on iwi, battane makko on lutti, haa jooni ñande goɗɗo yii ɗum ɗo wo, hein? Masalan, ɗo jooni debbo, sey o ɓornaaki, hein? Tawi ko gorko gooto yii ɗum ɗo fewndo o feƴƴata ka tarawo, anndi ko gooto yii, ella o alaa sitta ɗum ɗon. Kono si tawi o waɗi ɗum ɗon ka Facebook, yani yimɓe 1 million no yi'ude, ɗon kadi ko ella moolanaaɗo wattana haqqille nder muɗum. Jooni noon, yo mi aru ko honɗum mi faalaa wi'ude, ko mi faalaa waajaade jamaa on kon. Mi accirira ni wowlugol ellaaji ɗin. Ko mi faalaa wi'ude tigi tigi on, réseaux sociaux on, telen ka moƴƴereeji, alhamdulillahi rabbil alamina, no woodi sukaaɓe buy, waɗɓe groupe ji, waɗɓe honno ɓe telan tigi tigi no naftoreede. No naftoreede ka da'wa, ɗum ɗon no woodi. Kono ellaaji no woodi fewndo ɗo, worɓe, julɓe, jananɓe e meɗen tigi, wonaa woɓɓe goo de mi woni wolde fii mum, wonaa Amérique, wonaa London, ko Conakry ɗo mi woni wolde fii mum. No woodi musidɓe men julɓe, worɓe, e banndiraaɓe men suddiiɓe, rewɓe, julɓe, wonɓe yiidude ka réseaux sociaux ji ton, hara ko janano e janano. Ɗum ɗo heɓike no wooda ko goonga, ko haani accude. Sukaaɓe goo kadi, réseaux sociaux on waɗi haa fewndo ka ɓe fewndi ɗo, ɗaɓɓere ganndal ngal e faale ɗaɓɓere ganndal ngal ɗuytike e maɓɓe. Woɓɓe maɓɓe hiiray ka réseaux sociaux ji ɗon haa bimbi ɓe retarda ka lekkol. Woɓɓe maɓɓe si yehi ka lekkol, alaa wattude hakkillen ka karamokoojo on woni jannude kon. Sabu hakkille ɗen no yi'i to goɗɗum ko laba e ko foti, heɓaaki tawo hakkille ɗen no tuɗi ton, no fewti ton. no miijitaade fii ton. Hay ka nder classe, si mo jooɗi, haqqille ɗen ka yaasi ɗe woni. Ko ɗum waɗi paykoy koy fewndo ɗo nii, paykon ɗo wonɗo hay si ko lycée fewndo ɗo, o waata calculande ma honno wiyete lan calcul mental, o waata. En fof en jannama calcul mental ka l'école. Ka, kono fewndo hay gooto, hay wonɗo ka lycée, si no faala mi inna ɗo kaari immo, o waata. Bi maana ko innete haqqille arooɗe daroo ɗo ƴetta photo ganndal ngal ɗen, ɗen ɗon on fewndo ɗo ɗe fewtiri ka réseaux sociaux ji. Sukaaɓe men ɓen alaa heɓude ganndal, hiɓe heɓude non kaydi ka l'école, kono ganndal ngal alaa heɓaade. Sabu réseaux sociaux ji ɗin, kaari heɓi brevet, kaari heɓi bac, kaari heɓi licence, kaari heɓi master, kaari heɓi doctorat. Kono sa tigi tigi si hewti hara kaydi gollitirtaake, ko ganndal wona gollitireede, on jooɗike, a taway wondema ko won ton kon alaa ton, ko wi'aa kon alaa ton. Ɗum kadi ko réalité. Piiji buy no woni sabu, kono réseaux sociaux on kadi tawti ɗin sabuuji ɗon. Jooni kadi ɗi réseaux sociaux ji ɗo fewndo ɗo on, hiɗi huutoreede fii tutugol ngayngu e hakkunde jamaa on. Aybina woɓɓe maa leƴƴi, yawoo woɓɓe maa leƴƴi, maa jamaaji, maa feddeeji, yaltina ɗum e kene, woɓɓe tawa ɗum no kañum no tawti ɗum ɗon. Woɓɓe kañum kadi immoo aña ɓeeɗaa, yani heɓɓitoo ngayngu nga duwanooka wonde. Ado réseaux sociaux on heɓaade, hari ɗin goɗɗo waawataa yaltinde ɗi e kene, aduna Allah o fof humpitoo. Ɗa fottude goɗɗo ɗo inna an ka ɗumani, yennaamo, waɗaamo kala ko faalɗaa. Kono wonɓe anta ɓen anndataa ɗon feƴƴi hakkunde mooɗon. Hiɗa waawi jaasinde kaari ɗo, wonɗo kalum anndataa a jaasinii mum. Kono ɗo jooni hiɗa waawi aybinde leñol, maa hiɗa waawi aybinde jamaa, hiɗa waawi aybinde fedde, aduna on fof humpitoo ko aybinɗaa ɓe kon, heɓaa ɗon tigi tigi, woɓɓe innuɓe moodi ko wowli kon ɗo kon ko goonga, men kadi ɗo tawti mo. Ɓen aybinaaɓe kamɓe kadi ɓe immoo ɓe yottoo. Réseaux sociaux ji ɗin fewndo ɗo, ɗum ɗon no waɗde Lagine ka meɗen ɗo. Haray non ko mi faalaa yewtude enen jamaa wonɓe ɗo ɓen, ko yeejugol jamaa on, torooɓe o réseaux sociaux ɗo, ko neema, neema mo Allah okki en, si en huutorii mo no moƴƴiri. Ko bone, masiibo, si en huutoraali mo no moƴƴiri. Ɓayru non, piiji ɗiɗi hiɗen mari, ɗin ɗon en yetti Allah fii majji. Go'o go'o, hiɗen mari haqqille, hiɗen mari finde liimaanu. Ɓayru ɗiɗo ɗiɗi no timmi, hiɗen jogii ɗi, haqqille no woodi, finde liimaanu no woodi, awa ƴetten ɗiɗo huutoren ɗi, ka annduɗen si goɗɗo juhiima, tawiima e mu'un, hara a hersataa on tigi. Faalaaka wolde piiji buy. Ko wi'umi, hara goɗɗo juhiima, o ari o tawi hiɗa ukki e ɗum, hara so o yi'i ɗon tawa tigi tigi on a hersa. Maana a suuɗata. Si goɗɗo juhiima mum a suuɗata, wata o anndu ko honɗum wonnoɗaa ndaarude, maa ko honɗum wonnoɗaa yewtude. Etoɗen haa piiji ɗiɗi mi inni, aalaaji ɗiɗi ɗen mari, mi faalay ɗiɗo gollu. Honɗum? Haqqille men ɗen e finde liimaanu ko marɗen kon, ɗiɗo ɗiɗi yo haɗu en yahugol huutora ɗum ɗo, ko annduɗaa hiɗa hersa, mo annduɗaa hiɗa teddini, yo anndane hiɗa waɗde ɗum ɗo. A faalaaka aada mo teddinɗaa, annda wondema ko ɗum ɗo wonɗaa huutorde nder ɗum. Mo bee yo jaɓanan ɗum ɗon fii Allah. Kadi, kala ko diina kan wi'i en, ɗum ɗo no dagi, ado réseaux sociaux arde, haa jooni no dagi. Kala ko diina kan toŋi, haɗi, harmini, ado réseaux sociaux arde, awa haa jooni no harmi. Wota innu ɓayru, o mo mon yewtudude men jooɗoɗaa nokku ngootu hatta men yewta. Ɓayru wonaa nokku ngootu men woni, ko nokku goo woni, min kadi ko nokku goo woni, na hay fus hatta men yewta. Maa tun ɓayru ko masi mi woni wowlude, hatta mi wowla haala ñidduka, haala ka adda e teddungal. Ma mi yenna, ma mi aybina, ma mi wirta, ma mi nawa o sifa ɗin piiji. Jogitoɗen diina men kan, huutoren o aala ɗo. Jogitoɗen diina men kan, huutoren aala kan. Wona yo en feƴƴintin huutorgol ɗi aalaaji ɗo. Ɗuyten huutorgol aalaaji ɗin. Enen ɗo no gasa ko e yimɓe ɗiɗo ma tato. Goɗɗo e men, ɗum ɗo himo waawi hoore makko. Si o hendike ɗo, o waaway suɓude, o senndindira ko moƴƴi e ko boni, o ƴetta ko moƴƴi kon, o hawka ko boni kon. Oɗo e innay mo, bisimilla ma hino réseaux sociaux on ƴettu. Goɗɗo no ton, o waawataa hoore makko. O waawataa hoore makko. Ko rewi yeeso ɗo wo o ndaari. Ko waɗi hito wo o heɗitoto. Ko yi, ko woni wo o ndaaray. Kala foto mo yi ga o ndaaray. Kala hito wongo ga o heɗitoto. O hala himo weltori, himo jokki. O ɗon mi innata mo, an on accu internet on. Si tawi noon hiɗa e nokkeeli tati nayi, ɗuyto haa lutta gootum. Hiɗa Instagram, hiɗa MySpace, hiɗa Facebook, hiɗa YouTube, hiɗa ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. A ɗuyto haa lutta gootum fii ya humpondire aduna Allah on. Kono kun kadi, wonaa yo kun uddite bimbi e kikiɗi, yo kun gollitire bele haaju. Si haaju ma on gasi, ɗanni. Si haaju ma on gasi, ɗanni. A faala humpondirde e goɗɗo, WhatsApp no ɗo, Imo no ɗo, humpondiron sa gayni ɗannina. Annden, si a jooɗike ɗo, Allah ɓeydaniima, an a heɓi leer 25 e nder ñallal ngal. Hara wonaa 24 heures de heɓuɗaa, ko 25 heures. Si a jooɗike 25 heures, a waawataa humpitaade hay ben misqaala zarratin ko woni feƴƴude kon e nder aduna Allah on ɗo. Donc, hay sa nanngaali ma fof, a gaynita. Donc, ƴettoɗen, huutoren bergo waawata nafude en kon ka internet ɗo. Fewndo ɗo, hiɗen waawi ndaarude sukaaɓe meɗen, enen wonɓe gollude ɗo, waɗa daawa ɓen, wallito en, waɗana en groupaaji. Oɗo ko groupe fii Qur'an, oɗo ko groupe fii hadis, oɗo ko groupe fii siira, oɗo ko groupe fii tajwid, oɗo ko groupe fii taarikh, oɗo ko groupe fii taarikha leydi men ndin. Naaten e ɗum ɗon, ɓayro ɗum haqqille ɗen waata wonde a jogaaki, a naataali nder ɗon, awa naataɗa. Ko ɗum ɗo woni ɗum tammon ɗum ko mi faalaa wiide kon. Ko imma hiɗa waawi jogaade hoore ma, ƴetta ko ɓe ko nafata kon, ko lutti kon hawka, ma a waata jogaade hoore ma few, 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 walli ma ɗum awa jooni ɗaɓɓen goɗɗum goo, ko innetee kon rechange, pièce de rechange. Jooni ɓayru ɗum ɗa en faalaaka yo jama on yaara ɗon, holle ɓe ka ɓe yaara. Fenno si mi inni wata sagata fiju ballon, hara mi honno men dalam mi sonja hoore a woni. Ko mi hollu mo no fijirta ballon on, non men waynondira. Kono si mi inni mo to ɓe fiju ballon, ɓe o fija ballon. Jooni non si mi inni wata gooto naata réseaux sociaux, winna o sa on tigi ɗon ka réseaux sociaux, jooni ko hoto nanngu sonjugol men ɗon. Awa jooni ndaaren ko honno waawata en nafude enen, ndaaren ko woni en nafude kon, aren enen kadi huutoren ɗon ɗon ka nder réseaux sociaux heɓen nafa mum on. Fewndo ɗo, ko yen anndu ɗum ɗo ko nafaqa defaaɗo haa ɓenndi wonɗen ñaamude. Ɗum ɗo fof ko woɓɓe woni moƴƴinde. Ɗum ɗo fof ko woɓɓe woni moƴƴinde. Enen en anndaa hay fof so honno ɗum ɗo fewndori. Jooni non en luttiray ni nani tun. Jooni awa sey en waata waɗde hay fof so tele ma ngo senngoto. Awa etoɗen ndaaren no feeno ka meɗen ɗo, ndaaren no moƴƴiniren alhaaliiji men ɗin, enen kadi no ngurndan men ɗan waawa moƴƴirde seeɗa. Ɗum ɗo wonana en sabu fii en moƴƴi ngurndan men ɗan. Ɓayro haɗay, ɓee ɗo ɓeyditay seeɗa waɗa régime am, mi daroto ɗo, kono haray no moƴƴi association ji men ɗin, duɗe men ɗen, e juulirdaaji men ɗin, ɓeynguureeji men ɗin, wallindiren en fuu fii wi'e on waawu ko ɓeynata kon kanalisugol yimɓe ɓen fii huutorgol o réseaux sociaux ɗo. Hay huunde waɗanta hoore mum, ko ɓe woɓɓe immo. Si en immike en darike fii wallitagol yimɓe ɓen no ɓe huutora réseaux sociaux on no nafirta non, e waawa heɓude laawi, hollen ɓe laawi ɗin, on tuma si fow jaɓaali kono en heɓay buy jaɓooɓe e nder muɗum. Kadi, haray en wakkilo, annden wondema ko woni arde ɗo kon ɓaawo ɗo, si ɗo feƴƴi, ɗi duuɓi arayɗi ɗo, ko woni arde kon no tiiɗi ɓuri ko ko fewndi ɗo. No woni noon l'an 2000, hari ɗum ɗo alaa. En maapaaki fii ɗum ɗo, on tuma ko maapinoɗen ko fii ko paykun yahata sinima, maa ko yahata ɗum ɗo, ɗum ɗo, Allah ettino ɗum ɗo, jooni addi sinima on ka suudu. Jooni no aduna woni yaarude nii, janngo, janngo haray piiji ɗin aroyay, hara hiɗi dolni ɓuri ɗi piiji ɗi jogiɗen fewndo ɗo nii. Si en wakkilaaki noon daraade fewndo ɗo, on tuma si aroyi, itti e sikke, en waawataa waɗoyde goɗɗum. Wonaa taƴingol reedu goɗɗo addi en ɗo, wonaa hulɓingol goɗɗo, wonaa kammbangol goɗɗo, ko suusingol en wondema ko ko fewndi ɗo ko ɓe immoɗen daroɗen, heɓanen hoore men laawol ngol waawete rewde fii no huutoren ɗum ɗo ka naftorten ɗon, wallinen ka en naftorta ɗon. Mi daro ɗo, ɓe jenna ɓee ɗo, ɓe waɗa commentaire ɗo e waktu on hewtude. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.